Caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo men mo jam e kise ngoni e mum o, en njetti jinnaaɓe meɗen ɗiɗo wonɓe sababu woodede men e dow laral leydi ndi ɗo ndi ngonɗen. Mi salmini banndiraaɓe wondaaɓe e nder ɗeeɗo karalle kese, e kala to ɓe mbaawi taweede, e kala no ɓe mbaawi tawreede. Wonɓe heen to YouTube, wonɓe to TikTok, to Facebook, e denndaangal ɓe ngannduɗaa ene keɗoo jeewte men walla ni ene kettoyoo jeewte men, miɗo salmina on, mboɗo yetta on, mboɗo jaara on, te kadi mboɗo juuro on. Si kelaani kay kadi mboɗo wela on haa yeeso Joomiraaɗo. Nde wonnoo haalaɓe ko nafata e Pulaar mbii, kala ko njiiɗaa e oɗo aduna walla kala ko njiiɗen e oɗo e aduna, jawdi ene daña ɗum e nder ngeeɗo ñallunge hannde nge ngonɗen. Ko wonaa yiɗan mi yomma walla yiɗan mi yomma walla yoɓan mi yiɗma. Tawde woni ko yiɗaa yiɗeede ko, ko yo won yiɗande Allah, tawa hay huunde fawaaki heen walla hay huunde sakkaaki e majjum. Taw kala ko woni ɗon, ko Allah tan woni ko woni ɗon. Nde wonnoo huunde fof ko njiiɗen aduna ene jogii ɗo joofata. Addani huunde nde jogaade ɗo joofata noon ko ene jogii ɗo fuɗɗi. Wadde kala ko jogii ɗo fuɗɗi ene jogii ɗo joofata. Mi salminii mon salminaandu giggol e jonngo e enɗam. Mboɗo yetta moni kala, sabu wonaa huunde weemnde. Heɗaade neɗɗo walla hettaade neɗɗo o, gayna kadi feññina yiɗde muɗum e keɗagol muɗum e neɗɗo o, wonaa huunde newiinde. Nde wonnoo, haalaɓe ko nafata e Pulaar mbii, so tawii neɗɗo luɓiima yitere mum, ko to weli ɗum ɗo, ko ɗoon ndaardata. Kono dokkuɗo mo yitere mum, oon hankadi wiyataama wonde ndaarɗo walla alaa jooɗoɗo, walla huccitto walla huccit ga. Ko yettude mo on no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, foni, no feewi, kono kadi ko jaarde denndaangal ɓiɓɓe leñol ngol ene ndiidorinoo. Woni heen ni ɓe nanata fulfulde walla nanata pulaar. Keɗo haala ka, naamno pullo nanoowo pulaar, kaaloowo fulfulde. Holko kaaɗo haala woni walla holko kaaɗo haala yahata e muɗum? Huunde fof noon e aduna ko njiiɗen, ene jogii ko wiyetee ko tugnorgal walla ene jogii ko wiyetee ko wonde joofande. Njaafoɗon, ene jogii joofande. Joofande nde joofotoo nde noon, alaa e sago wonde joomum etoo wonde yiɗde yettaade ɗo fayto. Hay sinno tawi kala laawol kam ngol nannguɗaa,